darani mi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabi enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama okam bernde mami tambo mi wakko mi rondo ne yidde men de larani galleji ne yidde men de larani kalesi galleji kalesi nemin ko mai dende kodo mi fala min ko mi di kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala jengay binomi by me ala jengay binomi aduna e jude mun mi ko mi di hadi dedinen kongol jinabe hadi ngiminen kongol jinabe ko wi ma wat ko balalum ko wi ma dal fo dalalum o balle ne kay do mala hay sa halani mudo andi ini bawa bay problem piwa ini be di fere habe artiren ma bida ma ini kam nak hay fus mo falaka shona jawdi makonde min nak ko mi woni jarga sarende kala ko mi fala bonde nder sare am do ko mami daranno dum woni fodde te fop naki hakkunde ma e balde no way sehel yagal ngal balde ka tay mo nder sare do joni wana o problème do ni wama settindir e balde woni kam nak ko jawdi ni rambolandi dono te pemde hen sow alhamdulillahi rabbil alamin jarga ada jangi wurana wana amira jangi min nen aussi mbodo jangi wurana wana balde kadi no jangi wurana goto meden fof no andi ko sharia wi saro kama debbo tawa jetta debbo asuwa waldude debbo debbo arani gorko jindirani debbo e hoore mum rutti nyaagi dane nden ruttinat jawdi wana kono to gorko walde debbo kadi rutti kadi kañum seeri wana debbo ñaagidani kañum rutti seeri l'islam de wi don ruttinde jawdi ala don dum ko sharia wi non ko gonga kono non ko mi dimmo rimbe jeedu don cibini balde yawata kam yawata kam jarani ha to ko wonde mi sehilam addani mi jettude fittan dokku mon fof non ko min wadi sabu miijimi miccim mi jewtindi horam fof ko min wadi sobi som namdi no bingelam law so taw omo yiidi o wala yiida animo wona ni yarata gonga nden dewgal wonata kono ko wiyete ko tan an immo fawoy warga ɓuri ko jooɗiɗa ɗo ko nene fatto ɗomi yaade woodi komi faalama haalande tim information woodi information momi tami ɗo mi faalama haalande ko fi mayram noon
hako fattaw ɓartomi haalama anani mayra men seetu seeti a artirim ye ɓe serti ay Jeynaba ko laaɓi mi haalan ma ko ɗum heɓi Jeynaba an jaaɗa yo ko he ko gartirta est ce que ɗum ɗi laaɓi no laaɓi min mi haalama Seydou ko mo lippu mayram haa ɓandu ɗum fof taƴi mo lippimo he pour hoɗum yurmama o suka debbo bo bo lippi on sababu nde hoɗum a anda mi anda ne miijo tun hoɗum miijotomi ko an haali an yeehi an arti e ko heɓi kon ɗo an déjà a hiɗa andi tati kanko e suka debbo ɓe yeehi ka ladde miijo tun hey ay neɗɗo a yeehi a arti an naɓata an artirta a artiri haalnam ko laaɓi nan fan mi haalnama yaare mayram tawraka goɗɗo ne rewi ɓaawo Seydou tawraka de tawi nene pelliti hiɗa andi hay si min gentan haalka ay Jeynaba neɗɗo no haal ko laaɓi ɗum komi miijoro hiɗa miijo ɗum bimi o haal ko laaɓi ma yaw joni mi faala joni nodde tati mi landinkino yeeso makko nen ha min ndaara komi watta ko Jeynaba joni mi nodde tati nene mi lando mi ndaara ne an hiɗa andi moƴƴa hiɗa andi moƴƴa nodde mbaw tati tati ngako mako suudu mabo ɗo suudu makko ɗo har mi luuka wonno nanena tati ari ar joɗɗa Wiɗa ñande joɗa sanga wona pour mboɗo tottuma jawdi ndi sabu komi kulɗo min gorko mo kulel mi ala e dunde baba adama ina wawi wonde noon gorko mo kersanmi kono gorko mo kulanmi on jibinaka taw gila no gonmi cukalel ha noppoɗmi ni meeɗa dogde gorko honama wona joni doganmi kono mami dog allah e ndimago ɗon kay ko noon o addino ko 2 millions ko waɗa yange ko ɓuuri 2 millions yange yontere mbimami ko waɗa hen ko ɓuuri 2 millions kono mami tottuma 500 000 nawna so yawi ɗum kadi mi lijjitoya 2 millions makko ha timma mi tottoma saabu l'islam wiyani noon diɗo ɓelo so taw ko banggue leydi ndi terraŋaji e guese mo rokkuno biggelam ngel ne garmi jiimomi galle o namɗuɓe mbi ko ceeraɗo pinmi subaka law jaami préfecture mbimi renoncement leydi signe mi mbimi mi natti jeyɗe ndiɗo leydi yo joomum aran non fota sawaɗi kalanmi ɗum semretere o ko heddi ko no yiɗiri fof no moƴƴi hankkadi mi natti dañde hen ko gertatmi saabu ɗo tawi kam ala ko heddanami saabu jawdi aduna mi meeɗa miijade noon hay so taw komi rokkuɗomo ɓinguelam arti e galle o wi natti hurtade balde haalanta kam ko haalni kam ɗo e nokko hakkude mon o yonani toon ala yettima toon ɓuuri ɗon boni ha paari joni so ande no watta kaale o wat feere nanga ɗum ko waɗa wadde fop tottumo leydi makko ni taw ɗum waɗama ndimo kimandi o tinnani wimo mi yeehi préfet par ce que onon hakkude moɗon ɓuuri ɗon wona foti ɗum foti waddande probléme ko waɗɗa nde saare ɗo ko balle idima nangude ɗo
ari ha joni balde ala ko ɓuri ma e nder saare ɗo kono balde adi hoynindemi ɗo balde adi nangudemi kono balde adi hoynudemi e saare nde balde goto jarga aɗa andi ko kalanmi ko mataw aɗa yiiɗi ko yoodi tan ala probléme somi yettimama yettinanamo haala kam si allah wala no jaaɓi 500 000 jiɗi nanguɗi toon tawa sa wela waɗi feere tottamo d'abord leydi ndi fof no waɗa bisimilla ina sahe fawe ina fawe sahe ala probléme fof no wona miɗo yetto galle jarama awa jarama jarama kadi min kam somi wawi no ruttade foti tawno ko mirtino boy société o ko nangi kam ɗo eno société o mbi kam ko tan woppi kam ɗo ala probléme jarama awa jarama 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 baali jarama tati andi ko min addantama information penal tum awdata yaade bo oɗon probléme mi yeringi haal ko fi mayram angay mi sikku hunduko ma kon ɗo no winda mayram nder ɓayr ko wodi ko ɓerdema wa haal honɗo de anani mayram e seydu ɓe serti min kawri on ñambo halni kam mi meha jaaga ɗum hoɗo ɓeɗo waɗi anda fiyon ɗum a fami mi haalnama yaare mayram tawraka wodi mo andanta rewi ɓaawo seydu e après min komi haalanma tum jenabo annanoɗa faala kam yawade quoi min mi toñanima de komi haalanma information on tum mi landima information waɗu ni ɓayde no waɗima concerné kirana mayram faaleɗa o ni de bo majjani hen ko woni hen ko de kam ɗum noon sa renaki ɓooyani ɗum ko waɗi ndeɗo yontere pinde ɓe gonɗo nder ladde nde ana andi ko baɗɗa nene ande min kamon haala min ala nene de jooɗo an ɓuuri andude ko baɗɗa ko boneji ɗi baɗɗa Ala, hay baɗa hunde ko bone mbaɗmi. maɗa Hay ɗe fusko mi waɗi ha ala. e woro nene yaha liyoya ɗo si allah jaɓi cikkumi ɓe coccuɗa o bako baba yo a anda ɓe ko nde sosoɓe yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji a kalesi anne min ko mayde nde awa ha jonde ko haalam hanki tan kadi woni haalam hande sinno tawi wonino ko sagam wona no wayni wayata kono hankandi aɗa andi ɓesguji men gardor tan ndewen caggal mumen so woni kono aduna woni aduna nde ɓiɗɗo rewata ko caggal jinnaɗo ma kadi ɗofto konngol kala ko jinnaɗo ma wima taw ko ɗum mbaɗɗa kono hande joguiɗen ko sukaɓe ganduɗa koko weeli pittalu men tan ko ɗum mbaɗata wallahi oɗo yasine wallahi min ɓuuri andude ko gonduɗa ko kalɗa hen ko a haalani hen fof miɗo andi mais so allah jaaɓi sukaɓe ɓe hata dañi hen hay ɓerde wotere daride ko bawmi hen fof mami waɗ ɗum so allah jaaɓi ko kulɗen hen ko wonata ɗo e nder gandal he inchallahu rabbi mami haaldu e sukaɓe eyyi min de ko ɗum jinmi ko kalda e mabɓe saabu hande ko mayra mam waɗi ko cuusal o joguigal so tawi nomi joguinoma ɗum min o yummakko nde podmi no makko mbeɗe naata e suudu hoɗande somi joguinogal cuusal mi wawa mi waɗa ko waɗi ko kono noon so tawi a ɗoftima jinnaɗo ma ala ko mbawɗa wadde ko ɗum joƴƴinimi e galle he ha hande ha ɗo ɗo kaldeten ɗo ha kanko jibina hen wadde noon a famanto jomum tan cukago ene hen e goɗɗum kadi hande sukaɓe a funtidirata men tan ko wiyete ko funti laami ɓuuri felli laami wallahi no woni joni noon annene a wawat yewtidde e mabɓe tan hakke bawɗe ma kadi oto nekku mi yewtide e mabɓe hande tan ñande foof ko yewtere subaka foof kala ko mbawɗa haal mi faami yasine mami wat hen ko bawmi fof mais wonko jinmi
est ce que ɓeeɗo sukaaɓe ɗiɗo no jiɗodiri ni sumen gari toon ñaagaade yero mba jammen rokkude ɓiɗɗo maɗa o walla Hawa a haali ɗo lowre mawde mbiɗa anndi kam hannde ɗo tolniɗen ɗo kam ɗum kam oto kaalen ɗum ne joƴƴinen ɗumen ɗum kam o jaɓata ɗum mbiɗa anndi kam ɗo tolni ɗo tension makko ɗo tolni ɗo sabu o wiyata ko ɗeɗo gacce ɗeɗo fof o wiyata ko mayram fawimin e tati wadde joni ɗo joni kam woƴata en ko puntodirene ko ha ɓooya so diwi o saaha allah e wonde moƴƴo wasta o jaɓa kono ɗo joni kam ɗo kam min e hoore mbiɗa wawi jabanade mbiɗa andi o jaɓata ɗum mbiɗa andi jikku makko noon an e hoorema ɓuranimi andudemo mi ɓuranima andudemo mbiyanno ala joni e ƴeewa fontodirde e makko tan kon sukaaɓe ɓe ko yiɗodirɓe haɗa goɗɗum joloyde hen kadi ƴeewen fontodirde e makko tan wasata ñalawma mum ma ar o jaɓana en e ko jiɗɗen ko joni kay Hawa en etoto funtodirde e makko tan taade ɓe mbi funtilami ɓuuri fellilami te kanko oɗo aɗa andi hunde makko heɓorta ko force koma funte ɗo joni no o ala ko mettinɗo taade ko mettiɗo noon funtete funtodire makko tan adul allah e wonde moƴƴo wasta keɓen hakkille makko kono nini kam ɗum kay joƴƴinen e leydi ha ɓooya minini ko kalɗa wadde Allah Koke kambode min ko mi suubi ko fi bay mi ala haddi ngay binomi aduna e juude mun min ko mi hiidi koɗo mi fala min ko mi yiɗi en kokke kambode min ko mi suubi ko fi bay mi ala haddi ngay binomi aduna e juude mun min ko mi hiidi ko yidde maɗa jaranim mi wartade mama gaccaɓe enangam minangam jade Ça va, je vais bien, alhamdulillah. Et toi? asubi mi subi masinyama Ah bon? Tu me manques plus, hein? Tu me manques beaucoup plus. Comment j'entends Wanda? Sérieux? Ah. Pourtant hay men ko noon simi waalima mi siwtora ko mi ɗanoto ta no waali gales am ouais moi pareil ko min ɓuri wallahi min ɓuri mi yewnirima ha ɗum yawri kerol sah tuma wonta Moi, je suis convaincu que je ne peux pas vivre sans toi. Ah, je le sais. Non, sincèrement, je peux pas. D'accord. Ça va, non, Roca, tu vas bien? Ouais, ça va. Jam tan ɓe ngoni kayen pire. Jam tan ɓen ɗo, jam tan ɓe woni. On a yewaka. Na yewa kay an ɓuri ɗum andude. Ko waɗanno ɓe gara ɗo no? Ah, ɓen ɗo ara mais min an présencement ɓurani kam kala ko jiiɗa. D'accord, comme ko ɓe gara rek moƴƴi no mbalam ndi koɗe keyɗande? Ah? Mbalam ndi ɗi keyɗande? Ala, mbiɗa toppitoɗi. Mbiɗa toppitoɗi. D'accord, merci, commencé mo waɗa surprise mo. Ha, mbiɗa faɗima. T'as pas de nouvelle à m'annoncer? Ah. Comme quelle nouvelle? T'as pas de nouvelle à m'annoncer? Comment nouvelle? Famani, explique-toi. Ça y est, jara sotam jaɓɓe walla maɗɗe walla Non, non, ha joni taw. Non, si, bébé. Résultat bon. Je suis très sérieuse, ha joni taw. Non, rien. Rien du tout. T'as vu tes menstrues? Ben oui, je l'avais vu la dernière fois, la semaine passée d'ailleurs. Oh là là. Mais Allah addat. Si fori dañde ɓiɗɗo mi heɓat ɓiɗɗo ɓoyta Allah ko moƴƴo. Anti yonti an kenen quoi. Franchement. Ok, c'est bien. D'accord. Ta loɓani? Mimi ta loɓani? Non, normal. Non. Normal, y a pas de souci. D'accord. Ça va? Ouais. Congo relation ma dara manqué rien. Non, ça va, tout est bien.
ko ɗum ɗo wiino min ɗum ɗo oɗo yowoɗo en darde o fewni ɗum ha ɗum tele suudu maɗe o fewni ɗum wona si lawlini fof tele salo fof lawlini piimo d'accord y a pas de souci ok inchallah rabbi haade balle rek d'accord yonirima noon mbaɗa feere arta non je vais parler inchallah rabbi d'accord ça marche ok bisous je t'aime bisous à toi aussi prends soin de toi ok allez bye je t'aime bye jeeyi Allah mi annda hono mi watta oɗo wattu yo wattumo lamɗo kam fiira ɓiɗɗo sim jibinananimi han mi annda hono mbaɗanmi yo Allah faabo rek yo Allah faabo mi situation yurmini Mendelarani kalesi galeji so komi garnoɗo hannde e ma min ko koyngal jam noon garmi caggal yafnadema ko won ko heewi ɗo ko fof ko sukaɓe mbaɗi ɗo ko fof miɗa ñaagui hen yaafuya mi nanani ko kalda ko mbimi komi garnoɗo e ma caggal ko heewi ɗo ko ko kewi ɗo ko sukaɓe mbaɗi ɗo ko fof miɗa ñaagui yaafuya wi ko ɓinguel ma waɗi oto wi sukaɓe eyyi ko ɓiɗɗama o waɗi ko miɗa ñaagui yaafuya te jaafoɗa kam no feewi par ce que ɓe wi hunuko e ɗemgal ñiiƴe e ɗemgal gonɗe parfois ɗenen ŋatidira to nder ɗum taki garmi wiidema yo a yaafumi te so ɗum ɓeɗima komi garnoɗo e ma tan pour ɓeyden yewtude ɓeyden famodirde e fi sukaɓeɓe affaire tati e mayram kono ko waɗata pi waɗi mi wawani hen a wawani hen ko sukaɓe wayi noon te mataw kadi ko jiggu wayi noon ko kewanno pi kewi joni komi garɗoma ñagade tan Allah e nelaɗo so a wawat rokkude kam ɓinguel maɗa guel rokka ɗum ɓiɗɗo am o ɓe marodira Allah e nelaɗo ha ko ɗum adduno kam ɗo bisimilla ma Binnar baba majjan min ka sehilam mi yiɗa haydara so renndin meɗen kadi mi yiɗa aɗa haala mbiri ka wona hen konngol ka jinnaɗam to mbiɗa yomi haalde ko ɗon ponmi haalde kono noon baba ko jiɗɗa wadde ko min Seydou mi yiɗa min ko tati jinmi mayram omon nder ala mita wala suudu ma ala suudu ma wadde mono karen to sabu min duggoy ha para mono karen yo tenkin ko woni yo tenkin kadi yo tenkin o balde noddi kam balde hono balde sehilamo gorko fa eyi oɗon majji habeni préyas yo pour arde pour date mariage o ɓe nanga ñalawma min mbaɗa dewgal ngal yo mi haalnimomi ñanden yo ussukoyde koy an kam so wadde ko kalɗa ko an ko gonga e ma ɗum woni haala ma ko kalɗa ko gonga ma ɗum ko haala wadde a yi rabbi rese mi añani o ala a yiiɗa o rese neɗɗo koye ñagata Allah koye kaddaña ɓinguel dewel kay neha ɗum ha jiiya jiddumo koye aranam wona no yaata jomum de ne yiiɗi holko yiirata holko añata wonko jiiɗa jomde wonko jiiɗa nannude hen
ha hay dara mi namdani hen gonmi tan koye haalandema gonga wawa haala ka koy wiide mbadden oto hersinamde nan no mbirmami eyyi moƴƴi oto kersine kam de mi hejani gacce de so jettami anan no mbirmami welma fof ko ɗum welma ko jiɗɗa koyngal ma oto mi yiitu ɗum aɗa yalta taw ka annuɗaɓe saabu somi jii cortomaɓe mbawi haytude te mi rokkiri konngolem han paari ka desdeɗe wona faami no mbirumami ni de eyyi baba a namdata hen mbiɗa hol ɗum ko namdormami so tawi mboɗo yiide walla mi jiɗɗa ko mayde ou bien ka jogore mayde jiɗɗa ko mayde so dimmiti mboɗo haalara fawa en dande mi watma ko boni imbécile e hawa min de cikkannomi nde yidde men nde laarani kalesi e galeji an kalesi anne min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi dokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi dokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi haɗi teddinen konngol jinnaɓe haɗi gimminen konngol jinnaɓe omo wima wat ko mbaɗa ɗum omo wima dal fof dala ɗum sabu ala nde wonta ala janggo wara neɗɗo yinman duttoɗa gaña ɗum mi heñorama mi huufoma ndu ñaami